sukaɓe hankkadi ko saliɓe jibinede sukaɓe hankkandi ko saliɓe jibinede binte yeehi kañum hay soode muuro ani ko poti dolle poti takki mbendiri mlas dugi aɗa andi ɓarɗo yumma bamma wari yumma non e rugi ɗum mbowiɗa haali ɗum ɗon hay goto haalta ɗum temi haalanma noon bamma ne wuuri maya nena Abidjan to no soka to muur haw maya wonta yaltude kaso ko jinnoɗa andude ko mi andinima ɗum joni holko mbaɗata hoorema a ñamata a yarata han min a yawata komi ha te a warata kam taw heure maydam yontani to pawɗa ɗum an merde tima commence amale merde ana wari kam way jinnaɓe kondirmima suurare ɓesgo aɗum yawoni dannade jinnaɓe men goni dos Iro yaro Iro yaro Iro yaro Rogi arkirtoɗen mi haari tiftude Rogi mi fewnanima kaccitare a jaɓani ñamde bottari kadi a jaɓani wottade hirani kadi mbiya a hirtotaka Rogi ko woni haydara sa andi kadi to ko defmi ko woni kadi ko welanima kalana ham law nami haari tan Rogi ɗo e hirde tawi wonko cohluɗa kalana kam anani d'accord Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Mama. Mon fils, ça va? Ça va, moi. Atsel. Yawan. Yettudal. Bismillah. Bah yettudal. To jom won? Yalti. Abo yalti. Ay bon, mi wat non de wawno noddidem téléphone. Mais wonno heddi diwan o do nder non. Après mbi mi yettordo rek pour ten mi wa mi tawma do ko. On tawala ala ko so ay mi sanni. Ala ni bismillah. Bay. Bismillah. Modi mi Eh, sanni. mon fils. Ay, ouais. Batti. Mbakki gitaru tan gora mo don ja. Way ayide. Baron ko dañ ton hen ka. Mawɗum tan affaire aaro kam sa ardini dañal tan a tampat par ce que minen d' abord avant minen jiiɗi hen kalis min eɗi yidde ɗum d' abord par ce que ar sa yiɗi ɗum ɓerde ma wurat ɗum guura ɗum ko ɗum waɗata sa dañi hen aɗa yiɗi sa dañani hen aussi ustama haydara probléme o tan ko woto ustade ma mais so tawi yiddide hen heddi ɗon aɗa heddira hakkille ma vraiment minen jiɗi dañde hen noon par ce que minen jakora te yimɓe a woppata haajuji ma gacca ɓe jaaha ƴeewa ɓe jakore ma nafata sa arti woto gaddanɗa ɗumen mais yettude Allah neɗɗo dañi fof yetto Allah c'est ça Firmini noon dilloɓe arɓe no mbayi tampude ni so wona no yidde kay tawno joƴƴini hunde en heewi tampere ko mbatta ko e ko waɗata ko fof ko gotum ɓe ndesinat yimɓe daara paama ko yahata ɓe jima koɗa hunde nde welayno machallah an mbiɗa ko an ma hirtade an sa wiyama ar hirto mbiya haari ar watto ar haccito mbiya haari ko ni tan jiɗɗa worude han walla jiɗɗa ko wartade an ko jiɗɗa a rewi kam ha cismi mi haalanima vérité o joni holko jiɗɗa joɗoɗa ñamata yarata min je ne te comprends plus pourquoi aɗa poɗɗa kam haalande gonga de a haalanani kam gonga o aɗa fada ha yimɓe woɓɓe ne nodduma ne mbima ya haalanam
ko oɗo état gañnomi gona état mo gonɗa o joni mi haalanma vérité o état mo gonɗa joni o ko ɗum gañannomi hen gona oɗo état walla mbaɗe adda e ma probléme aji ndena famdiri ɗum kono joni mi haalanima ɗum hanma a ñamata a yarata an holko jiɗɗa joni ma wattu noon mi wona violent e yeeso ma te mi yiɗa ko mettini ɓerde ma mi yiɗa haydara ko musma kono min joni min je ne te comprends plus jaafoɗa jewten seeɗa hakkunde ɓiɗɗo e yummum tan e woƴede ɓinguelam ngel tan aɗa andi haalpulaar ne kaala konngol ɓe mbi gadiɗo mo e suudu yima reno jaala no foti fof an jogani joomam duuɓi ɓayde Allah ne waddi mon noon mbatta e mum hakkille no moƴƴi ha ɓuura ko mbattunoɗa e mum hakkille aɗa waajo ɗum aɗa tindana ɗum aɗa darana ɗum aɗa andi wuro ngo welani eyyi kadi so yaade mawɓe ma nafa taw mawɓe woɗo keede eyyi ɗum tan ñagotono ma tinodiron tan ballodiron gandon onon ndendi golle ɗe kadi laaɓodiron hen deedi kalima Allah ɓinguelam ngel wallahi merci Allah jaɓ kilif vraiment ko weltare mawde saabu minen artiste aji ɗi des fois wondiɓe moon jinnaɓe moon walla sehlaɓe gon toon quoi toujours hakkude moon minen artiste aji heewi wadde hen crimeji mana wawi mbiya rival afa rivalité quoi donc mais min kam an philosophie ma wona ɗon jiiɗa to jiiɗa ɗo minen foof en rendi mi jibini donc mi nani to kalta ɗo surtout min heede joom e manggo donc vraiment mom essaye tinnade waɗa golle mawɗo so Allah jaaɓi joom noon mi hecci ɗum e duuɓi mais art denduɗo amen ɗo vraiment mi heccani hen saabu machallah eyyi ko professionnel yimɓe fof gandi ɗum donc voilà quoi yettude Allah mais mi weltima mi weltima feewi amin ya rabbi eyi ko didata ko won didata ne ko nati ne haala ko koɗɗata ko kadi ne yaade haala ne wini ne waɗi fayida aɗa onon ndendi golle ɗe wallodiri hen tan tinno ɗon an ne muusino kono yidde nde wawi fof eyi yo arne yonti tan machallah on pamirɗa ɗum an ko artiste de mo ko artiste de joni moƴƴi seydi wa mi salmini moƴƴi jarama seydi de merci jarama de merci mami pour haalde gonga natti jogade ma confiance mi sikki tan goɗɗum e goɗɗum aɗa suuɗami ɗum mami a haalanani kam ɗum tawa ah bon natti jogade confiance rugi an wiyata kam ni Allah jarama jarama gandumi somi jogora kinoma no potmami jogorade ni a fototani ha kuccita yam aɗa jaabo kam Allah jarama noon a jarama aɗa heeɗo haala bonde ɓaade ko ni jiɗɗa ɓoɗude c'est bon mi nani haala ma wat ko beleɗa bannoɗo feere ha hay innama ade goto wawa yitudemi cuurnoɗomi moftunoɗomi kono kadi joginoɗomi duuɓi ɗiɗi mboɗo yiile hay goto wawa yitudemi kono hande mi waasi mi anda fo holno mbaɗami sibo moftinomi o joginonomi o yeehi ha waɗa kaɓirɗe makko e hamar kandiji makko yomi haɓɓu hay goto wawata yama haydara hande ko ɗum mbasmi dow leydi hande wadde honno pon wadde fimdam tan ko yomi ruttu to gonnomi to mbaɗannomi bonande ɗo alay sago mi rutto mi yahat Jama
walinyuma kalajo walinyuma baba baba malemi volade walinyuma kalajo walinyuma kalajo walinyuma baba baba malemi volade walinyuma kalajo futani etima futa sapene nande makalajo adande nyongol ne duno madanya jam kalajo futani tikima futa sapene nande makalajo adande nyongol ne duno madanya jam kalajo futani tikima futa sapene yakore makalajo adande nyongol ne duno madanya jam kalajo futani etima futa sapene nande makalajo Jonda diam duno madanya jam kalajo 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 ablai eliman eliman kalajo kalajo ablai eliman eliman Rawan Arsene jam tan Matambe modum ni ko aduma addi kam de ko baba sellani baba koko yanti rafo dal tampinimo trop kilanden ha hande ala futo min nawani mo yaay nawi mo hôpital o safra tubako soko gilanden ha hande min donki yo sellu jon non nene wi ko ene nawo mo Casamance so nawi mo Casamance ƴeewen est ce que wona safara balebe rafimo ko wadde tolnimo ɗon dewti ɗon gila bale garɗa toon de ko ñande gilanden baba yani nden gilanden ha joni min nawimomo hôpital ala fof ɗo nene nawanimo min donki tan yo sellu mbeɗa andi affaire ko dañi affaire ɓaleɓe dal ɗum tagui nene wi il faut nawomo Casamance tocca santo joni noon an hol yiyandema min de nene nana wiyane nawami il faut mi yaade mabɓe Casamance soko min mo mi yiɗa yaade mi accuma ɗo mi yiɗa par ce que somi yeehi mi accimama ɗo min woni juuɗe ma min woni koyɗe ma min woni guite ma ana ala accès e wuro ngo joni min mi yiɗa yaade nene nana force kam omona force kam pour mi yahate min mi yiɗa yaade mana mi jahata kamɓe de hande ɓe kehiɗe ɓe jahata 18 heures auto arantaɓe nawaɓe soko min kam nene nana force soko mi yiɗa yaade alay sago jaha sibu ko cohlumami ko foof ko nene sohlatama ko ɗum ko gonga an woni guitam an woni koydam kala ko cohlumi ko an nulanmi mbaɗana kam noon kala ko kajami ko an wawi wallidemi hen suturam foof ko an suuri ɗum a surtata ɗum min alay sago jaha sibu nene kañumne
ko an wawi walludemo an wawi walliddemo eno wonirta ni sibo o jogui koma sellani wadde alay saago jaaha ara tengele he aɗano wiyoyomi yaade soko min kam ɓuranade kam wona ande yidde yaade salade yaade soko min probléme am woni ko an mi yiiɗa yaade mi accuma ɗo ɗum woni probléme am wona ande yaadude e baaba walla yaadude e nene mbeɗa nawa pour o safroyo soko an woni probléme am ma fille ça va oui maman mi selli wallahi mata noddani jomde gartande si mi noddima kono hannde wona joom garmi ƴewde ko an garmi so ƴewde ala kay ayde machallah ɗum ne welinande no feewi te mi weltima hen kadi no feewi mi ñagonoma hen tan judde balɗe e moƴƴuno battane vraiment mi weltima hen ça me fait plaisir ewa ça va non an e mammi ma ça va mami de joom haalnani ma isbini kam hen seeɗa tan mami dal un peu rek ala way parce que maman mami dal ina waɗimi ko muusimi dal mi sikkanno an e joom on jewti hen sah eyi aɗa andi pular ne heewi haalde konngol o wi wonko wonta e ɓernde ko isum ɗemgal wona kala ko anda haale mamine añirani haalandema pour nde yiɗa haalandema ala wonko ganduɗa ne teddi haalde kadi yayam ka cukalel haalandema ɗeɗo gueɗe poɗɗe dani o anda saɗa hattani ɗum ɗum waɗi o wawata haalandema par ce que ne muusi e ɓernde tem yanani kadi mamine wuuri ɗum gurdam musɗam rondi ɗum rondima ha heewi ɗo heddi hankadi haalandema gonga ɗon kadi ko ligge il faut kadi paamamo ɗon so ɗum ɓenni ka debbo ka suka moƴƴi e ma ko muña jogoɗa muñal mangal pour mbawa rondade ko ɓenni sabu ko waɗanno waɗi sa woyiyo sa tikkiyo ko mbawɗa addude fof le coup est déjà parti ala ko mbawɗen hen donc safrata ɗum tan ko jokkude lawol mum jokkirta lawol ma ko ballitoroɗa muñal muñira sabu Allah ganda neɗɗo tagira tan koye muuseki te muuseki e muñal jaaɗata donc muña tan ganda wona heddal ça va passer inchallah tinnoɗa e hoorema sabu min no kursinirmi joomam ni ko noon kursinirmami sabu a wona cukalel bongel nedi kadi aɗa ara e muɗum pular heewi haalde konngol ngel ma addantuma ngel bande ɗum waɗi min ne nanggumami ha mbawmi namdadema ko kewi e andindema aussi to gonnomi ɗo hanke e heccanke bisimilla ma e galle kala nde dañɗa haaju jiɗɗa yewtude mi wawa wonde yumma kono kala nde jiɗɗa yewtude gueɗe yumma bisimilla ma miɗen ɗo jooɗi sa yiiɗi wonde mawniragel ma sa yiiɗi mi wona tante ma sa yiiɗi jewten debbo e debbo kala nde jiɗɗa bisimilla ma damal ngal ne udditani ma mbasa rondade ɗum ina wanma caɗele nani ma fi chéri aduna wona haydara ko muñal tan nani mama vraiment hannde kadi mi weltima ɓeydima nanggudema nde ko cikkannomi ko kadi ko ɗum woodi mi weltima vraiment mi weltima no feewi alhamdulillah mi weltima hen no feewi machallah mi weltima no feewi vraiment hannde kam vraiment mi weltima Allah seede kono mbimamini tan alay saago jaaha ko gonga mi ala accès leydi he ala foto natami ala foto cuusmi nadde ɗum ko gonga mboɗo mi yiile duuɓi ɗiɗi mi wawa yitede ko gonga kono noon so alay saago jaaha sibo a majjani babiraɗo mo gondunomi ɗo o a majjani gurdam makko ha e mayde makko ala fof ko majjuɗa hen so koreji mako tini on natti wadde alay saago ngara ɗo ngam makko pour yidde andude ko ɓacciɗo ko wadde alay saago minnani wadde ko mijotonomi ko ɗum tan battintomi wadde Tengel ko mijotoɗa won laawol ngol miijimin ɗankude mi yahana ngol alay sago mi yaha wonto jinmi yaade Tengele joni min sa yeehi no keɓirtumami to nannon mami ko wawa hen wonde fof somi yeehi ham yettima mami nodde mi andinma alay sago mi yaha Ramata
ya andu kala ko musma mettetam sibo mi ala so wona an kala to mbami wonde ma andu wonata kumpama kala ko humpi neddo goddo an humpata ma sibo kala ko dañmi dow leydi ko an ɓurani kam ɗum an woni fofofam wadde noon sa yeehi ya tinno e nene no feewi kala ko wima ɗaccu hoto wat kala ko wima wat mbaɗanama ɗum kaɗa yamirode makko ƴewa ko yiiɗi ko mbannama ɗum ɗon ramata mboɗo hoolima hoolaram fof nane ma wadde noon woto accu yaay hay saaha goto ya tinno e makko no feewi sibo alamo keddirɗen e dow leydi so wona nene ya nango e makko anani inchallah tengele dah baki dunia koko bari dunia ko laje deke no nange boro dunia ipada ruwaira gaspa Allah rokam ko jennoɓe judde balde malede kame har sukaje mi wura mi worday bandirabam hay lele wura mi worday seylabam ya deloya way dele wole rewa samba hila nden aɗan dambi a ñamata a yarata yew galle amen o no wayi yewede an rugi dow gonon neɗen eɗen pijja eɗen jalɗa elle ken gijiraɓe hande damboɗa nder suudu a fijata a jalata mbete ko mbimam ko a jaɓan ɗum min holko cuuɗanmami ya won cukalel tokosel meɗen nannayi e hoorema stress pourquoi wonko ganduɗa ni heƴanema hunde fof fadi ko saaha mum joni noon tiye majeur et vacciné aɗa yiya aɗa nana aɗa faama meɗen haalda e ma noon a ƴeewani kam a daarani kam kono noppine nana ala hippode jidda kam ko warde keddoɗa an tan goto mbeta yurmaki kam min je me sens seul sabu mi wowani ni min an ɓurani kam won kam ki mi yani mi nanani so wona an ay ɗum ɗo ko yumma woppunono cuɗari ndi ɗo miɗen moftanma hunde fof noon paɗi ko ñalawmum ko joni ñalawma o yetti